O, Alicia. Mariama. Njiɗmi ko min njeewta noon. Yeewtere kadi goonga. Moi, je veux, ensemble, on parle sérieusement. On règle les problèmes tout court, fini. La paix revient. Mbimi njiɗmi ko en njeewtu. Jam arta e galle he. Eyyi. Welana wela noon, garangal ma ɗo e ngal addi en tan ko caɗeele. Eyyi. Ko ɗum wolata? Alaa, ko goonga tan haalete. Jooni noon, mi ƴetti décision. Moi pris la décision. Il faut pas. Voilà, mi ƴetti décision, réglu ɗum haa laaɓa. Wowlo noon min nana. Eyyo, jooni mone mon fof. An, toi, tu réclames la première dame. Oui, je suis la première. Eyyo, annene mbiɗa ko an woni jeewo. Ɗum noon hay sa landaaki. Eyyo, jooni noon hannde ko komi garɗo réglude ɗum. Tawde hankadi pooɗe nduure heewi, min mi ƴetti décision. Dañen jam enen fof, mbaɗen organisé normal. Njiɗmi ko waɗde tirage. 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 Toi, tu peux pas parler sur le premier, puis toi, tu veux faire tirage. On no tirata? Waɗa tirage, mi ƴeewa gono o, ƴeewa, ƴeewa gono o lembe. A joué woni? Non, wona joué, ɗum ko organisation tan ha pamdere. Kenan ɓenguji ma ɗiɗi ɗi annda ko mbo woni première et deuxième, a waɗa min on goppitani me sagam, taw on goppitani e sagam kam. Enen fof mbaɗen ɗum yeeso yimɓe fof. Voilà. On jaɓi normal, d'accord. A jaɓi. Jooni noon ko wona ɗum won kalden ha laaɓa koy. Sen mbaɗi tirage o ko lundi e mardi, mercredi e jeudi. Karuɗe lundi e mardi woni première femme. Karuɗe mercredi jeudi woni deuxième. Moi, je me plains pas. Et puis suudu ko woturu. Suudu noon fo solution ko ni. Kala jontaɗo ko an jeeyi suudu. Mo yontaaka kañum jeeyi perron. Non, non, si c'est ton jour, c'est toi le propriétaire. Si n'est pas ton jour, c'est toi le propriétaire de véranda. T'as même pas honte même. Voilà, c'est bon. On d'accord. So ñimi addi Mohamed ko ɗum ɗon. Mohamed, jooni an kadi golle ma ngari. C'est Mohamed qui avait tirage même. Mohamed, min so mi waɗi mbiyata mbiɗon ko yiɗani. Faut faire, faut faire, on va voir. Non, moi arbitre. Haala kan ne ɗuuɗi, ko suuma yimɓe woni. Ha nganndu mi jinganaani hay gooto wona. Mohamed, jooni nani. Wat tirage o, ƴetta gooto, totta gooto, totta goɗɗo kadi ƴetta goɗɗo. Nani. Kay suwo carte. Eyi, tottu sar. Eh, mo bo. Jooni noon résultat yo ar. Hey. C'est ça que tu m'as donné là, c'est toi qui as fait ça. Tu as dit qu'il n'a qu'à faire ça exprès. Dès que tu as appelé Mohamed, c'est toi qui l'as dit qu'il n'a qu'à faire ça. Oh, vous êtes devant moi, t'as même pas honte même. Regardez-moi ça. Eh, ala, ala. Eh, pas ala ɗo. Jooni. Eh, faut, il faut lui féliciter, il faut encourager. Quoi ? Il a eu victoire, je vais lui féliciter. Voilà. C'est coupe qu'il a eu ça. Ça, c'est coupe qui est là, là. Non, c'est bon. On parle de mari et puis tu me parles de coupe. C'est bon. Eh, c'est bon, c'est bon. Maintenant, fais la paix. Eh, jooni, mbaɗe jam. Wona hannde ko dimanche, janngo. Janngo, hannde enen fof mbaɗe propagande. Jooni, c'est bon. Fair play, fair play. Play. Voilà, c'est bon. Jooni, jam dañaama wona. C'est toi le deuxième femme. Eh, faut pas me dire deuxième femme, pas deuxième femme, ma fille. Voilà, c'est toi le deuxième yontande, le toi le premier yontande. C'est bon, n'est-ce pas ? Je suis la première. Jam dañaama hankadi. Jam dañaama à partir de janngo hankadi mbaɗe organisé. Sa yontaama noon an foɓirta galle o, fittata, defata, waɗata fof. Oɗe kadi won noon. Voilà. Ko min jeeyi première o. C'est bon, merci. Ko to haali? Aɗa deƴƴi tan gillani? Ɗo falno e yewtu seeɗa. Ah, ko jam? Ko jam. Bisimilla. Ani mbi mi a ɗimmi Guinée mi arti ɗo. Ayi galle on ne eyi Sonko. Min e ñagiiru mon ɗo. Ko Sonko to mi jokki. Ɗa anndi noon Silla o moƴƴa. Ɗa Anndi ɗum moodi an o moƴƴa. Ii, moodi an ko min waɗi jombude. So jombi goɗɗo ari on ko sina an duwa wonde ko ɓaawo mo duwa rewde ka. Mais noon o waɗaani ɗum ɗo. O faala jonnude on ɗo, min kadi mi sali ɗum ɗo. Ayi noon tirage on waɗi. Allah walli lan, min woni premier femme on ɗo. Kono noon, koto haali, mi weltanaaki on dey. Mi weltanaaki on. An koto haali, ɗo ya e wujaajo tullay, kadi na mi wonno wallugol. Ha? Jooni noon min so mi wi problème ɗo haa tan noddugol moodi an wolanaama goonga. Ne. Mais an mbay tun jaajo dillani waɗande ma faaleeji ma ɗi inɗa golle ɗen fof ko moƴƴinirino. An on waɗi aduna. Enen ko enen ndenndi buuso. So mi walliima haa heɓi ko faalɗa ko mi gadda dawla wallude ma faaleeji an ɗin ka. Mariama. A haali goonga. Kono ko kalta ko nananmi heen ko seeɗa, hii haa o, ɗum kañum heewi seeɗa. Aha. Ko hii haa o, a ustan mo. Kira faamaani ko ngoli. E non mi ɗeɓi faamde. Mi ɗeɓi faamde. Kono geɗel heen. Min, ko min wonan ma ɗo avocat. Gila njaaɗa. Je porte bonheur. Je défense. Mboɗo ma défense no feewi. Ne. Aha. Ɗo e galle he. La ila, a yehi goonga. Kono mbaɗa ma, mi wona ma ɗo. Chaque jour ko Mariama. Nde o addi ñago nde, mbimi ko ñago wonta ɗo. Ko Mariama. Ne. Ɗum ɗo. Ii, awa non. Si laawi no mbimi force. A waɗi ɗum ɗo fof ɓaawa. Wuwel ko joom suuɗam. Aɗa na jaɗo galle makko. O wi ne mbimi wawa wonde. Sa leenu, a leela seeɗa mbaɗa doy ma. Hakkunde ma Allah. Hii. Ko faala. Allah yaddu ma ɗo de. Ne. Wona jooni kam, machallah. Waɗama tirage. Ii, gagné. Eyo, an gagnade ko force. Allah walli lan. Silla ɗo ñande hanki heccal joɗɗo. O wi ni mbimi he. Ala no mbaɗa wonde. Ne. Ɗo ko mi woni ɗo gorko. Kesi laaɓe goonga. Kono Mariama kam gaɗa res. Force ko kanko, il est le premier femme. Ko goonga noon. Ayi. Ko ɗum Allah yiɗi. Goonga o. Anndi an noon. Ii, an ko ma mi ɗaɓɓana ma goɗɗum goonga. Kono noon mi welta he ma noon. Ii, gonɗo kadi mi waɗi. Ii, awa. Tu as fait le faute. Problème ari. On no mi waɗi kadi. Parce que no njahata njillu nde. Au moins kam. Mbaynoɗa kam, mbiya mboɗo mi yaha njillu. Dey. Kono a waɗi jekki jara mbaɗɗa molƴet. Ko faamay tun. Ko problème ji ɗin heewi. Anndi problème ji ɗin so ɗuuɗi e ma, a doga e seeɗa feeri ɗoyto. Mais min no mi ari, mi ari ɗi ɓeydi ko ɗuuɗude. Ɓay mi tawi ɗo goɗɗo ko. Hannde kadi ko ɗo mi maayata. Te min mi haala ma mboɗo tuya mboro he. Ne, ii, mi waɗante mboro he. A jeke, ko mi kasu ɗum. Ne, ko mboro he faalaɗa. Ñaamde ñaguuji. Ɗum tan ɓanndu tan. E ko ɗum tun ɓe anndi koy. J'aime futti. Ne, dafa en futti de. Futti. Mboyri kadi, waɗe mboyri. Wona ko woni gosi makko o. Ii. Ha. Fonde o waɗa toon limon on e sukkar on. E waɗay ɗum ɗon. Woto tefto ɓe ni. Ii, oppa o lan anndi. Mi fuɗɗike buynugol mo seeɗa seeɗa. Mboyri. Et puis ƴeew, ɓuri moƴƴude. Ƴeew limon. Ne. Limon kecco o ɓuri heewde ndiyam. Keddiɗo ko ɓiɓɓe ɓole kala ndiyam. Goonga ma. On mi waɗata toon. Ha, Mariama. An ko faalaɗa gon ko ɗum mi waɗanta ɗo. Adda junngo ngon kadi. Licia. C'est la deuxième femme de Silla. Non, c'est la première fois que vous venez. Quoi ? Non, t'amuses pas de ça, hein. T'es en train de faire du sabotage ou quoi, là ? Ça, ce n'est pas du tout sabotage. Tu es la deuxième femme, non ? Femme quand ? Je n'aime pas ça, hein. Elle était la première et elle est revenue. Mais elle est partie, moi je suis restée ici. Mais du coup, toi, tu es obligé de te faire moquer comme ça. Faut pas me moquer, oh. J'ai ça, ouais. Faut pas me moquer, ouais. Ƴeew, o meeɗa seeɗa ma, pour te dire. Mais elle est partie. Moi, je suis restée. Parti yo, partani yo. Aɗa ɗum, tout ça, ce n'est pas d'importance, quoi. Pour toi, c'est pas. Aɗa woni important, omo yiɗma. Tu penses ça ? Ila, ila, ila. Il t'a dit ça ? An woni préféré makko. Aya, oh. Ƴeew, waɗa semblant rek. E o, waɗa semblant rek. Mi Silla oɗo, o wala oɗo haal sax. Mi wima. Il faut soulager maintenant. Ah, c'est pas facile de choisir, hein. Première fois, faut soulager, hein. Wano yiɗi. Pourtant, il faut que ton mari t'aime seulement. Faut soulager. Aya, oh. C'est ça, oh. On est là, en tout cas, nous, on est là, on est assis, on est serré ici. Je peux pas bouger ici, oh. Deuxième femme, pas deuxième femme, oh. Première femme, je suis cimentée ici. Et mourir ici, moi.